julde neno are ken min ko jogi do waawo ittude on wattu do mi faala wala wala anki jam bari ko fuddi wiide neddo maani fuddi de kay ala ka wata nyimi min daw mi hakkila ki gorto nyugo mi dalam mandum ya abbu yo wobbe way an ko ngala do wadde min mi jogi jogi lei walla ko goddo aw mi walla julde do awara non nandi te de a nandi te awara nandi te ana awara ni are to faro Awan bebe suma e meda ni metir no hikani ye parti sangana ka wole ba bebe ana min bur ko bur gam jaye kala ala kala ko mem dai beedi e hikka men daalo matani bebe yo ana andi ko wiire muuda gile ko hikka ko e muuda gile awa hikka ni nandi ko de gile mbire do guwanaade sab min gerte am de haajo mi yobaka ko anu Nore, mi ha jomi yo baka. Mingo mi arara kope. Te mi nyauli ma ha jomi anda ko nyauli. O mbi redo Abilay Sinuwa o. O ari tundu amen do pimo mo bidum gertede. Bana bana o. O sali yotta de gamen. Mi no. Mi anduna, mi jakkano gerte am de. E bay gila mo rodi ha jon bartirani kale antrane wuri. O sodani. A wala no wat. Bo sodani. O sodani. Agi gertede windani men kaydi, je ne sais pas quoi. Sanga munda en oh to Tako kafunyo oda direct wonin hey kafunyo yombe direct oda ko debbo Bukari o eyo ha ha ko debbo munno won ah Bukari o ko sokki ya o hay hunde sukkani Bukari yayi ayan be si boy bini hala bom ko lampor dum boyalta sare de dai ya tamboy mo hebbi hala ya hoko hen tamboy mo hebbi dima dima kafu garo fado mo be te da be fadam tan hon fado Kau bukan. Ilah, lado cuki mi dona. Kek, o se da warami kono o fatu doga. Ilah, ika, fatau mi lara kori da wara. Shet, non kala, met do kala do woni hala hal de mama aje. Sarin de piwi o kam no me acu sambel. Sambel ko mami acalu, do jira dum kala, kala pone, ko kain natin da hein bebe. Sambel do jidar mo kala ko debbo janano debbo janano debbo janano debbo janano rewbe be cugal deede awayi mine makko men parti ko do woni première ko do kala woni dernier mine mudu men gaynidi bayni wawraya de o do men jey kanko men ditta do ti men jey hiro
nyangaro me ngarado bo ridde do o baccade bukkude mudum haaju hanko do nyaada kalaw o bon joko martarado.